veulent venir, grand-mère. C'est qui nous a qui m'a fait au tuyau d'une commère. Salam alaikum bandirabe fulbe amiral gay asalminama djouram wi on s'est perdu carrément de vue asalminama djouram woni ousmane ba moy sow youssouf ibn mohammed samba an jaw amadou neymar afou bamou wa madou fay sama serer bi nuynal bu bax souleyman kan ina wondi e amadou tilon mamadou sow amadou kan aha samba an hamidou barki se bandirabe sihilabe wonbe do hinne ben kee macha allah mi salmini goto kala inde mum e yettode mudum on jewnonoma kadi no feewi kom no badirano din ni nya fof ni rek sek samedi en gartad a partir de 16h weltinde bandirabe sihilabe mi wi modon yewter fulbe ala ummini dum wona hay dara wona yilade inde wana wadde no jolfo no minen no min biyaani wonbe e milieu he buzz wana haydara ko salade tan demgal mum yolo ko salade tan demgal mum hede tiagal ko salade tan kadi neddo pullo kaltu mawda wonde aduna njijjita demgal ma ko nande dedo jewte fof kal bandiraade Facebook kam ne yaaji ala photo ala kal ciftorow dedo jewte kadi kal jeebow dum ma siftor pula mum ma siftor demgal mudum dum tak dum tan addane kam wadde yewtere fulbe pourtant demgalam wasa yolade bandirabe leñolam on calminama on jurama e hande non bandirabe sihilabe en gaddi yewtere wande fayda yewtere de kala hen ko jinnabe sen bi jinnabe non fof hunde fof nan der mayen kala hala jinnabe kalen holno neddo rentirto jinnado holno neddo wondirto e jinnado e fof ngananda horema enen gandi jinnabe ndeysan masha Allahu rabbi en wodi secretji kewdi gondi der kono bon andi hewbe won ho ganda wala hayso be gandi wondi ko pala dum kala ten jewto ten bandirabe sihilabe no mbino mi nyanden ni tan somi artimam addor numero ma nyafu dum kam no feewi sabu yewtere welnato dum ko yimbe hewbe ene jewto ko den yewtere nde wawata juudde ko den yewtere nde wawata welde mais on dit je suis vraiment désolé ma ndiaf don comme no feemi addani kadi hande numero nde wonno kadi numero il va falloir o dañe whatsapp so dañi whatsapp ko den bandirabe sihilabe kaltu mbawda wonde aduna way wadde participer so woni numero o tan wadi appel direct ene musi te yewtere nde wona lorde yimbe wonirdo hen ko weltinde bandirabe sihilabe ha pullo fofu kala biyo mbimi e mbimaami waawa weltaade heen bandiraaɓe sihilaaɓe njihen kettoɗen oɗo son gooto pari garten mi ƴeewa no mbiya min ñam fof ni rek wonaa ganndal sabu mi wonaa ngenndiyanke kadi mi wonaa njaatiraaɗo mawɗo haa mboɗo annda mboɗo haalano moɗon alaa ko nguurmi e ko nganndumi en tant que pullo kadi ko koccenmi e yimɓe ko kadi ko ɗum tan gaddanenmi bandiraɓe sihilaɓe saabu on mbi wona min haydara mi annda ko koccenmi e bandiraɓe sihilaɓe e min kadi gandalam seeɗayal ko ɗum kalam hen wadde bom so tawi ko min tan goto haalat tan ma wood ko ubbi nder ko ubbitaka saabu wona foof gandumi ɗum tagui même tan mi tan ko dow bandiraɓe sihilaɓe mi wawa haalande bandiraɓe sihilaɓe min ko gandumi e holɗum kadi woni fandaram kono wona andudemi so woni no sagam en noddat
onji bandira psihira fof kala hen yewra hen kal bawde yebde yewtere fulbe wawo ittude hen gandal bandira psihira patene e watu wi aduna ko mere hande non non maisa bismillah kido tomaru ki mo fere o tuwi dum ko mere dongol kido ma watno dum cere dam fere kido wonata mere kido biido aduna ko galle koji kono fewna duddode kido yilo ko welata kido ma gondo ne dow koji Hey, ça c'est ma cousine Houley Kundjo, big up à toi. Big up à toi Houley Kundjo, salam alaikum bandera psihila psira jetala salminama samba an. Ma femme passe bonjour. Ah, Souleymane Bokaba, Amour Tiam. Bobo Diallo, haldu de ma, boudi yidi haldu de ma, bandam ma halda yom sallahu lam dojabe. Alors bandira psihilabe ko gandalam kadi kalan mi e wona andude mi mi wi hande hala men kalaten ko jinnabe bandirabe sihilabe en ji jinnado holno way forde e biddo ko ngona debbo yaltinam son sale faro ko ngona debbo jinnado men debbo wala jinnado men gorko hay goto wawa yobde be puddirden don hay sa so ni be bimami immeuble a mahi a nawi be makka c'est vrai dum fo koy weltinde jinnado kalko bawda wadande e aduna ma jinnado ma ayobani dum sabu ko kanko aduma e aduno surtout o jinnado debbo o jinnado debbo non o sawuma lebbi jenay e hakkunde rehe ala ko hebani jammaaji o danota o lelota o jodota ina anga jamma e nyalawma subah e kihida ha Allah rokkum dum jam aduma e aduna gila ar woni lir o topitoma o ren may jengol o ren may ndiyam o ren may hunde fof ngandanda hore man addan ma cadele o ren ma hen o nehma nedi wandi fayid sumu jogi e sumu ala fof a nyamat a yarat a borno ha ngandanda hore ma mawna mbawa sertinde nyamuma e nanoma mbawa sertinde ko boni e ko mojje ina yaha ha nata ecole gumuda ecole dannoda wala gonani e wuro ma ada liggo an jinnado holko podda yobde dum so wona tinde dum weltinde dum rokkude dum sago mudum ko ngandanda hore ma kalko wima ko dum batta kalko namdima ko dum batta d'ailleurs sax neddo ebe biya hande yummu ko nande yummu salfu jamma nyelom suba e kihide ina doga e serembe ina lohro ko wade bandu mudum kono yejjiti hol gondo galle mudum buru ciernaajo sax kanko so duwani mama lutata ko direct na tata e ma kono ciernaajo o nyaagoro ko Allah Allah rokuma kono kanko directement so nyaagini mama nata de ma direct lutata wawa dum don wawa wasde yande ma wofata on doit wofata jamais de la vie donc an mi jette exemple mouna mbawa sendude ko mujji e ko boni annoda sa dannima Allah uddin ma ton no feewi a yejji si to tungumida opulido aye jiti tungumida woni galle ma aye jiti ada acci nene ada acci baba ada acci minniraabe ada acci mawniraabe yuma wawa danje ma telephone ay jinnado sa dannima o danota ko jamma o danota ko kihida o ja kanko hay doingol alay makko sabu ha ille makko wonata koy ma sabu um wi biyam koy nane ladde
o andano wonirɗa e ladde kanko sa noddimo téléphone tan kanko o wiyata ko alhamdoulillahi rabbil alamin ko ɗum tan o heeɓi kono ko nande yummosal foof hay so yummum noddi ɗum wiye ƴettata par ce que nena mi yiɗi haaliss mi ƴettata ɗum ɗum rewata a noddata ɗum a haalant a humpitta ɗum a haalanta ɗum ko gonɗa e dow muɗum woni hen gummoɗo henna aussi jaaha ladde so déposi kayitaji refoulé so jalti e mbedda ƴatte so jalti e mbedda ƴatte ronko dañde jaam to woni ko nodde seremɓe min de kam guila jettima affaire ujam fo nan kali wallam hen o yejjit kanko matohomo acci galle mabbo ko on woni mo ɓumnani ɓerde muɗum woni yummakko walla bammakko on woni mo ɓumnani ɓerde muɗum ɗum tagi daña caɗele a joɗoto daña caɗele daña caɗele ha cikka an mataw allah ko yejjinma ala wona allah yejjitanimo de o jinnaɗo mo gaccuɗa galle ma o a ɓumnani ɓerde mum a weltinani ɗum a humpitani ɗum ko gonɗa e dow muɗum ɗum tagi kalko ƴettuɗa kalo hay sinno hande 1 milliard de personnes ina daari yimɓe foof ƴettata heddo an mbiya ko tagi ko gon pourtant mboɗo foori pourtant mboɗo jogui diplôme ajam pourtant ni eni eni kono an a yejjiti holko woni priorité holko ardi ardi ko weltinde jinnaɗo ma kumpita jinnaɗo ma jiiɗa jinnaɗo ma nodda ɗum jamma ñalawma subaha e kihina nena allo mbaɗɗa aɗa selli muɗum jaam tan duwonomi so wima ɓinguelam yollo waɗe ma barke andu an hankkatini oto tampin hoore ma hay sino ko yimɓe temedere kaɓontoma tan ko tan o duwaw nane ma ɓinguelam yollo waɗe ma barke an hay goto wawa e ma haydara donc bandiraɓe sihilaɓe jeccirɗen caggal meɗen ganden ɓeɗo jinnaɓe ɓe tampi e meɗen ɓe kaɓanima meɗen ɓe darnima meɗen darde nde gandanɗa hoore ma ko kamɓe tan mbawi darnade meɗen nde ɗo darde wadde boom sen dañi seeɗel hay sino ko nogas joguiɗen ƴettu sappo e joyɗi totta jinnaɗo ma bujjoy ɗin joɓitoɗa saɗa wawno ni a ƴettat nogas ɗi foof tottama saabu eɓe jari ɗum eɓe jari ɗum jinnaɓeɓe tampe meɗen jinnaɓeɓe balli meɗen jinnaɓeɓe kadi ko duwaw mabɓe kadi nawata meɗen mbawata yettinde meɗen mbawen dañde ko jiɗɗen bandiraɓe sehilaɓe paten e son seeɗa so paari garten hen joni joni e yewtere jinnaɓe no mbirum ni tan wellanno tan ko bandiraɓe sehilaɓe nimar non ɗo yeɓoɓeɓe mbawa wadde hen participé comme ça haqqille goto yonata yimɓe foof mbawa hen nande kono boɗo andi ma aroyi inchallahu rabbi bandiraɓe sehilaɓe paten e son goto paari garten e yewtere meɗen jinnaɓe eyyi bandiraɓe sehilaɓe ko son mo jinmi o on sœur am o yeeloton to kam ma jafoɗon kam no fewi mi salmini e bandiraɓe sehilaɓe wonɓe ɗo ine mbinde commentaire ko wonde woy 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 c'est vrai boɗo andi bonsoir sall c'est la meilleure émission et j'espère tu continues et il ne faut pas oublier les guinéens on te suive ici beaucoup depuis victoria espagne merci eyyi bandiraɓam guinéen enen gandi ko gotum mi salminimon mi juurima moɗum enen gandi kadi bandiraɓe sehilaɓe enen jogui yimɓe ɗiɗo woni gorko e joom suudu mum koɓe maabuɓe machallah woni no wiyete kadi kaloujam dendiraɓam maabuɓe en ji machallah ɗeɗo balle allah no hokkiɓe eɓeɗen jaaha eɓen jiima ko waɗi fayida e oɗo son noon bandiraɓe sehilaɓe koye olof ɓe jimata mais ina waɗi konngudi pular ɗe gandanɗa hoorema kala kettiɗo ma faam koɓe jimi ko ɗum jinnoon bandiraɓe sehilaɓe mbawa hettade ɗum ƴeewen koɓe jimata ene halpulay hon mbinde kam ɗo message mbiya kam tagi onon ara fawa musique jolfude koɓe halpulareɓe 100% eyyi kettiɗe bandiraɓe sehilaɓe koɓe jimata jinnaɓe no wawi wadda zo sama
Mama, I love you so. In a bag of life. La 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 la. Yan samare no ko. Mama, I love you so. In a bag of life. La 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 la. Yan samare no ko. Te mangi te kudu. Silima ta kuya. Is let the one who malakong yung yai boy. Yai, samu yai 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 boy. Santi yala mbaklo kola ma berel. Ude santi yodo ma berel. Bandirabe sihilabe dum ko rena hol o yimatulo ko jinnabe makko woni yumako wi no wawano yimde de ko yumirado yimannomo hande non o wawi yimde yumirado no way dejjudi o yimodum ndeysan o yettidum kadi o jaari dum no wirni tan yettu yumma njaara dum beltinamo gila bennani gila yawtani sabu en gona wurdobe mabbe ha aduno gasa donc profit gila be nyahani gila ebe bendo henne bandirabe sihilabe beltinen be bumnen bernde mabbe surtout bumnen bernde mabbe ha berde mabbe bawo ubde e meden dum moyyate meden kadi ko dum kadi wawata nafde meden ko dum wawata douze de meden ha ngananda horna mano bawirden munirde odo aduna bandirabe sihilabe ala secret hay secret goto hay sirlu goto ala hen sa yidi foftude aduna ma sa yidi danje aduna ma sa yidi kalto njaada njebeda gittenada gedal gittenada gedal bandirabe sihilabe a itinat gedal yumma weltinat dum a bumnat bernde mudum kalto njaada a hersata mug kalto njaada kadi ko yeso tan gonota e kalko jilotoda kadi a danyat dum sabu an ka bumnudo bernde jinnaado ma bandirabe sihilabe a joni patan hen tan mi wawa haldude sera mo yai samareni mama I love you so think about the for life la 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 yai samareni e min kam bodo wiya buri yidi nenam no feewi mama I love you so nenam bandam buri yidi ma no feewi no feewi no feewi te kala ko jidda kadi ko hen dogan me kala ko jidda kadi ko dum badami donc bandiraf sihlab no birum ni hen tan sare yaha seura mo junjon ko dum wiyanno kam o wi yobade dowa buri yobade lacir njordi wona non yobade dowa jinnaad buri yobade lacir njordi ko nande yero gisa en odo daawudu nyongo en woni maabube be tan kambe kam sobe danno hortampimbe njejjirini jinnaado be talar ko lacciri njordi nyebbe bone mayde en kono be njejjiri holko ardi woni duwa yumma duwa baba duwono ma njaha hay sa yoba lacciri njordi an sa hi njaarata ko reedu hewndu te ko non gonirta Allah suuma Allah faawma Allah waaw uddite dame ma fof bandiraabe sihilabe ko nimbinomi mi arta kadi seeda avant am gaynude yewterde bonan nim no mbiru modon ni tan yewterde waawata juude kitipa wi allo allo oui ça va oui non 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 nene mi dana himbodo mi do e emission après mon ma signo drakam e yewter fulbe gonmi e
ala ngon mo ko direct sur Facebook sa yidi mi won ma au parleur comme ça kal day bandira full kala ko hala jinnabe min kala ça arrive mais invite moi y a pas de souci ciao c'est salam toro o ko nenne sall lamtoro burgede e bandirab sihlabe ha joni mi artuno birum ni hen tan yewtere nde wawata juude nde wonno ko neddo goto halata sabu yewtere jogi dum ko yimbe hewbe ha joni mi artiran wiide modon bandirab sihlabe so tawi odon jeba so tawi onon kadi paami chaîne meden youtube chaîne youtube non nando henne vidéoji di foko ton nanate e bor sohli kadi bandirabe halplarebe machallah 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 eden kewi no fewi e son belama machallah chaîne hewat abonéji donc koy modon ban mi konté comme ça chaîne wawa yaji ha yewter nde wawa burde do henne mbawen jodiade jour goto inshallah jango jambawen jodade yeso télé koy onon tan heddi mbawen jodade yeso télé mbawen nawdo ton yewter fulbe nde dum non chaîne am youtube ko tester tan woni bandirab sihlabe mbawen de abonné ha ngananda hore ma yewtere nde heewa abonéji kewdi jewtede ene nawe ton ha Allah wade hen jam jododen yeso télé enen bada yewtere fulbe bandirabe sihlabe ko ni tan wayanno e bor andib tan bor andi tan ay sar min non portamment on wadi compliqué ha burti min wowani Samsung Salif Sar inshallah rabbi amin ya rabbil alamin donc bandirab sihlabe en ci ko bimi ko tan bimi meme tumi dum tan ko dow tan meme tumi ko woni der ko e secretji gondi der di bor andi mi anda ko onon bandirab sihlabe gandi sagam kadi ko mbadon participer comme ça kala jeebo wawo naftorade hen no feewi bandirab sihlabe bor andi ko do kanaten yewtere meden ha samedi gartow so allah lamdo jabi kaltu jodi don tan nduwode comme ça yewtere nde wawa yare yeso mbawen ngabinde demgal meden woni pular sabu min ko yoli pular ko dum chalotomi ko yoli demgal meden ko dum chalotomi raison pour laquelle bon art kala samedi wawde weltinde bandirabe halfularebe bandirabe sihlabe mi accidi modon e video o modandi bor wi mon tan ko ha samedi gartow so allah lamdo jabi mi salmini kala biddo pullo gondo do henne bindowo commentaire anen gandi machallah rabbi don mo le numéro de téléphone inshallah rabbi samedi gartow kadi bor nyaagi mam adore en numéro sallahu lamdo jabi wonayam ko hol wonayam onon pamaton quoi enen non quand même non hol bindum do message wi de mato ko mi calido windude tottude numéro yimbe en tampina kam ala min hay bandiraade pullo goto tampinaani kam numéro o ma aroy sallahu lamdo jabe jirmi sumi addi numéro o tan tawon koy whatsapp direct kam sa bandirab sihlabe ba wadde hen participer mi wi mon ha samedi gartowo bandirabe fulbe yo jame kisal woné modon yo pular yaru yeso ya barkela ilaha illallah big up